Yiɗi wonta ngool moɗa ko wonnoo ɗoon fof mi jagga wonta sawru mi. Tande yimɓe ɓe, jamma Nelaaɗo Allah roƴƴoraa o e sifaaji makko e sifaaji puccu makko ngu, eno jamma o wayi ko ɗum paaɗen bisimillahi. Nelaaɗo sallallahu taala alayhi wa sallam o wi, mbiɗo waali suudu gorgolam biyeteeɗo Umma Hani, wiyaama ko Aisha bintu Abdul Muttalib. Nelaaɗo wi, mbiɗo woni hakkunde ɗaaniiɗo e ɗaantiniiɗo, gite lelli, gite no peeri, joomum ɗaanaaki no feewi. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam o wi, mi tinaani, mi maataani, haa araana Taariq. Taariq woni koɗo garɗo jamma. O wi, damal gallam fugga. O wi, ndeen fuggaama, nelmi Faaɗimata yo ƴeewoy mani Taariq, hol garɗo jamma. Faaɗimata ari, udditi damal ngal, tawi tagoore Allah e damal he. O wi mo, ko njiɗɗaa? O wi, uriidu Muhammadan, sohlumi ko Muhammad. O ari maana haa jooni o rutti e Nelaaɗo Allah, o hulaani, o mañaani, tawi ko cukalel ndeen, o hellifaaka. Kanko Faaɗimata o wi, yaa abati, baaba. Nelaaɗo wi mo, naam. O wi, mi yii ɗo tagoore Allah ina darii damal, ina jogii yeeso ngoo ko yeeso neɗɗo, becce ɗee ko becce ngaari, kolce ɗee ko kolce puccu, laaci kii ko laaci nagge, ina waɗi dudde no dutal ni, leggal sige kaŋŋe e yaaquuta e luulu e marjaan. Tiinde nde na waɗi laa ilaaha illallah, hakkunde gite ɗe na waɗi Muhammad Rasulullah. Mi yii hoore nde ina asamaan jeeɗaɓiijo, mi yii koyɗe ɗe ina leydi jeeɗaɓiiri. Mi wii mo, ko njiɗɗaa? O wii, cohlumi ko Muhammad. Baaba, mi meeɗaani yiide jinne, kono ɗum ɗo kam wonaa neɗɗo. Nelaaɗo sallallahu taala alayhi wa sallam o ummii, o ari e damal he. O dari, o tawi ko Jibriilu alayhi salam. O wi, assalamu aleyka ya akhi Jibril. Jibriilu wi mo, wa aleyka salamu ya Muhammad. O wi, ayyu amrin hadatha? Holko kewi? Mbele Allah, maana haa jooni won ko yiɗi waɗde e winndere nde walla hono ɗum? O wi, Allah wi ngara. O wi, no amnorto. Asamaanuuji jeeɗiɗi, gooto fof ɗanngal tekkeendi, ɗanngal duuɓi 500. Hakkunde goɗɗo o ɗanngal duuɓi 500. Hono toon yaaroto, njaha Arsi, njaha Kursi, njaha Sidratul Muntaha, taƴa maaje 10, gooto fof ɗanngal duuɓi 500, taƴa wirngallooji 10, gooto fof ɗanngal duuɓi 500 koɗi annoore, taƴa wirngallooji 10 niɓɓere, gooto fof ɗanngal duuɓi 500, ngara ardul simsima, leydi ndi meeɗaani woopeede Allah, ɗanngal duuɓi 500, no puɗɗa yaade, maana haa jooni to Allah. Kono ɗum o amnorto e jamma he. Jibril wi Muhammad, haala heewi, Allah wi ngara, ngara, te a ara. Min toomi ko yo mi wiye ngara, mi wiima ngara te a arat, ɗum ko affaire ma aan e Allah. Eyi, Jibrilu ina heble, Jibrilu ina heble. Eyi, ɗum noon mbiɗa heblo. Jibrilu ina anndi rondotaako mo, wambataa mo, tambataako mo. Kono Jibrilu watta, ƴeewnoyi mo puccu. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ruttiima faati e heblaade. Sallallahu taala alayhi wa sallam. Nelaaɗo Allah maana fayi Makka, Kaaba. O ƴoogi ndiyam biiri Jamjam. O looti, o salligi, maana o feewniti. O ɓoorni comci makko daneeji, o waɗi meetelol makko danewol. O fawi maana jallaaba makko khudra baaɗo no bula, maana meetelol ngol asba fodde ciɗe tati. O heddi caggal gorko cembi sembilo jooɗɗo mo ñaamtaani yaraama. Nelaaɗo sallallahu taala alayhi wa sallam o feewnitiima, o taariima Kaaba laabi jeeɗiɗi, o takki becce makko e multazam, duwaawu ne jaabee ɗoon nani hakkunde haayre nde e damal ngal. O ɓuuti Hajarul Aswad, o waɗi darɗe ɗiɗi caggal maqaama Ibrahima. Darnde Fatiha e Qul ya ayyuhal kafiruna, darnde Fatiha e Qul hu Allahu, becce ɗe ceeka, lawƴa haa laaɓi, ñoota, mbatta no ngonno, sabu maana o moni hawroya e Allah, becce ɗe ceekaama laabi joyi. Ñande Qur'aana telli, ɗe ceekaama ɗo haayre Ghaar. Ñande o yahata dow, ɗe ceekaama ɗo Kaaba ɗo. Nde o ari Baytal Muqaddas, ɗe ceekaama. Nde Allah nanngi junngo mum fawi e makko Sidratul Muntaha, ɗe ceekaama. Nde timmini e makko annabaagal, ɗe ceekaama. Alhaji Malik wi, haa un duuna zini, ɗe ceekaama laabi joyi, ñootol alaa. Bonnaani ɗum hay dara. Nelaaɗo sallallahu taala alayhi wa sallam, mon fof ko mi ɓurat. Kañum fof eɗe ñaama, eɗe njara, heen gooto ñaamaani, yaraani. Te fooƴaani, seyɗaani, ɗomɗaani. O faye puccu ngu, o wi, aan puccu fof ne ñaama, ne njara, anne ko an ma ñaamde e yarde. O wi, wallahi, mi yii tan beram lefol fof, lekki aljanna ne winnda Muhammad. Huɓeere aljanna fof ne winnda Muhammad. Mi nani huunde fof ko dillata ne wiya Muhammad. Ndiyam ɗam ne wiya Muhammad. Sabu giggol Muhammad haɗi kam ñaamde e yarde, te mi hayɗaani, mi ɗomɗaani. O wi ko aan woni puccu makko. Jibriilu nanngi puccu mum, waɗi heen kaake, addani Nelaaɗo Allah sallallahu taala alayhi wa sallam. Nelaaɗo sallallahu taala alayhi wa sallam o wi, njaltumi, ƴeewmi Buraak. O wi, tawmi ina ɓuri maana mbabba seeɗa, yettaaki maana mbaam puccu, ɗum woni puccu caasas. O wi, tawmi omo jogii koyɗe 16. Tawmi omo jogii maana 600 wibdu. Kala ɗo yitere nde yii, ɗon holtere nde yoɓat. Holloyta mo laawol ko Jibril, ko miijiɗaa fof o yettoyii ma o arti. Nelaaɗo sallallahu taala alayhi wa sallam ina woowi kaccareeji, ina woowi sifanneeji, ina anndi peese, ina anndi alkabeeje e jaaɓirɗe. Omo jogii 23 ndimaangu, ngoo fof dañde mum ñalaande. Kala heen ngo dawrunoo, gite kaari tew añi. Alhaji Malick haali heen 20, heen tati ngari koto deftere nde wiyee Mawahibul Ladunniya. Ballifiiɗo mo wiyetee ko Qaadi Qistalaani, jeyaa ko Algérie. Nelaaɗo sallallahu taala alayhi wa sallam hebliima, parii, feewnitiima, dariima. Sallallahu taala alayhi wa sallam, laawol gootol omo ari e Makka. O yalti Makka, omo fayi galle makko. O ummii Kaaba, omo fayi galle makko. Wata o dare dow hayre Safa. O miiji, jooni ɗo, ɗo fayi galle. O ɗaccaani toon dépense. Balɗe ɗiɗi galle makko defaani. Ina hersinii, o hoota hay dara ɗa toon. Haari ne waɗi bip, ɗo darinoo ɗo. Makka fof yerɓi. Kanko ne yerɓi. O yecciti, o tawi Jibriilu ne dari, ina wondi e maleyka mo anndaa. Jibriilu wii mo, Muhammad, o wi naam. O wi miijo ma miijiɗaa ngo Allah nanii ngo dow asamaanuuji jeeɗiɗi. Oɗo maleyka, kanko jogii arsukaaji aduna fof, kanko totta. Allah yamrii mo fof yo wat softirde e junngo ma. Jibril tuye maana haa jooni e nofru makko wii labu baasal, ɗum ɓuri jawdi bewnatte. Nelaaɗo wii mi labiima baasal, mi wayla hannde mi haara janngo. Ñande keyɗumi mi ñalla lorlikinaade to Allah, ñande kaarmi mi ñalla rewde Allah. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ñande heen omo daree dow Safa, Allah wii mo Yaasin, e ma joɓ. Ayi. Nelaaɗo ƴeewi ga junngo nano, yiyaani hay gooto. Ƴeewi ñaamo, yiyaani hay gooto. Ƴeewi yeeso e caggal, yiyaani hay gooto. Te Allah wii mo Yaasin, e ma joɓ. O anndi ko kanko haalde o hetti, Allah wii wal Qur'aanil hakiim. Mi wondi Qur'aana ñeeñaaɗo, o wi tiiɗi. Allah suwaa haalde noddi kam te wondi. E innaka la minal mursalin, aan jeyaɗaa koye nelaaɗo. E innaka la ala siraatin mustaqim. To ngonɗaa koye, jeyaɗaa koye nelaaɗo, ngonɗaa koye nelaaɗo. Tawde Allah wii mo Yaasin, e hey ma joɓ. Hono o yooɓiri? O yooɓiri ko ni. Sallallahu taala alayhi wa sallam. Nelaaɗo wuuri, so a limti jammaaji Nelaaɗo ko duuɓi 63 e balɗe 3. So a limti ñalawmaaji makko ko duuɓi 61 e balɗe 84. Ɗum wuuri. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, Allah wi, "Kullu man alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram." Kala ko woni e yeeso leydi ma maayi, yeeso Allah heddoto. Omo anndi ko ene jeyaa, kono Allah hersi haalande mo ko maayo. Allah jooɗi haa ɓooyi, "Iza jaa nasrullahi wal fathu." Sa yiwi ɗum ngaan saanga, "Wa ra'ayta an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja," ngaan saanga, "Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu, sabu innahu kana tawwaba." Sa yi yimɓe mbatti naatude e diine he, ujunnaaje, ujunnaaje, anndu lajal ma ɓattiima. Allah hetti haalande mo ko maayo. Yo yaa ɓooyi, Allah wi, "Kullu nafsin zaa'iqatul mawt." Fittaandu fof ma meeɗ maayde. Omo anndi ko joom fittaandu, Allah hetti haalande mo ko maayo. Yimɓe ɓe kebbini maana ene haala. Allah wi, "Innaka mayyitun wa innahum mayyitun." Aan ka maayowo, heppooɓe maaya ɓeen kay ko maayooɓe. Nelaaɗo wiya haa wadde heblaade yonti. O noddi sahaabaaɓe makko. Haa jooni o ƴeewe kam, ɓe mbi min ƴeewima. O wi on mbi kam, ɓe mbi min mbi. O ƴeewe dow e les, ɓe ƴeewi mo hoore haa koyɗe. O wi mbinde. Ndesndon kayitaaji. Leñol ina ara janngo. So tawi maana ɓe peeñiino ko adii mi, ma annabaaɓe keewa maɓɓe, ko ɓe yiɗɓe mi, ma ɓe njuul sabu Allah, ma ɓe koor sabu Allah, ma ɓe mbaɗ jihaadi sabu Allah. O giggol maɓɓe nawii ɓe haa onon e maɓɓe njawtita siraaɗi janngo yawmal qiyaama. Ko kamɓe njeyi keefuuji tati, kaalisaaji e kaalisaaji e kayitaaji. Mbinde, ɓe mbindi, o wi sifaaji am no mbayni ni. So on mbindi haa gasi, on mbaɗe kayitaaji, so neɗɗo jiimi e mum kayitaaji, ɓanndu mum harmi jeyngol. So neɗɗo winndi ɗum jogiima, ɓanndu harmi jeyngol. So neɗɗo humiima ɗum, ɓanndu harmi jeyngol. Ina suuɗa e defte Mamoudou waɗata koye boowal. So mi juumaani, mi haalta Farayse, mi haalta Wolof, Pulaar kaalantumi on, "Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qawmihi liyubayyina lahum." Mi nelaani annabi so wonaa e ɗemngal koreeji mum ɗi, mi haalana on e Pulaar mbele ma on mbaaw no mbaawrumi. Min ne nannoomi koye ɗemɗe seernaaɓe, onon ne mbele ma on nan mbaawon. Gasi. Ɗum noon, ɓe mbindi, ɓe mofti. Mbiɗen Allah wi mo Yaasin, e hey ma jooɗɗo. Kono o yooɗiri, o heɓri ko ni, ƴeewen tagoore nde. Tawi ko Alhaji Umarul Fuuti jibinaaɗo ɗo e Halwaar hecci hanki ɗo, yummum Haalpulaar, bammum Haalpulaar, koyɗe muɗum jeetati fof Fuuta. Kala Fuutanke ne jiide makko koyɗe jeetati walla jeeɗiɗi walla jeegom walla joyi walla nayi walla tati walla ɗiɗi. Kala mo accina Fuuta, jiidaani Seeku Umar hay koyngal gootal, a wonaa Fuutanke. Kala koyɗe makko jeetati fof Fuuta, neene makko e bamma. Kala ko dañi o addani ko Fuuta, kala ko yiɗi o yiɗani ko Fuuta. Kanko wiyetee Nafoore Meere, Meere Goram. O waɗi deftere ne wiyee Safinatu Saada, laana malaaɓe. Deftere nde ne waɗi jilli 1200. Jimol fof ne waɗi jillaaji joyi, woni 6000 jumla. Jumla fof sifiima heen Nelaaɗo Allah laabi tati, woni sifaaji 18000. Sifortaa ko ni huunde so wonaa gannde ɗum. O nawi deftere nde, o hollaani hay gooto haa Madina. O yilli e yeeso Nelaaɗo haa gasi, wiima ko ni. A ɓeydaani, a ustaani. Alhaji Malick wi deftere nde teep, winndi heen ko waawi, waɗi deftere mum ne wiyee Mimiya. Joofti koye Mimiya wiyetee ko Khulasatu Zahdi fi Sirati Khairil Arab. Ene waɗi dammuɗe 30, ene waɗi jilli 1050, fonndaa koye jamma. O waɗi maanaa heen damal gootal no wooruno sifaaji Nelaaɗo Allah tan hoore haa koyɗe. 44 walla 43. E sifi Nelaaɗo hay huunde o wofaani. Nelaaɗo Allah sallallahu taala alayhi wa sallam, kamɓe joom defte en ɓe, e ndeen deftere, e ɗeen defte, Sirim Bamba waɗi deftere ina wiyee Jazbul Qulub li Hadrati Allamil Ghuyub. Fooɗoore ɓerɗe fewnude Allah ganndo mbirniinde o. Ɓe sifiima, ɓe kaali defte. E nder defte ɗe, sifa Nelaaɗo o ko ni. Hono o wayi, o wayi ko ni. No njogormi on wiide ni. Nelaaɗo ko gorko dardaro. O wonaa njool, o wonaa daɓɓo, ko dardaro. O sifortaake njool, o sifortaake daɓɓo. Kono kala cawnindirɗo e makko mo ɓuri laalagal hoore, hollude ko ɓuri winndere nde fof. No poɗɗa fof, o ɓura ɗoon kadi seeɗa. Nelaaɗo Allah sallallahu taala alayhi wa sallam, hoore mawnde no feewi. Keewɗo sukundu hoore, cukkuɗo sukundu hoore, ɓaleejo leeɓi hoore. Daa'iman jeesaaɗi, jaartaaɗi, gujaaɗi, leltiiɗi. Sabu Nelaaɗo Allah nde wonnoo ko kanko woni jantal maaniijo winndere nde. Ko kanko wiyetee Ummaani jantal maani. I'm sorry. Nelaaɗo sallallahu taala, kala ɗo mbettuɗaa mo omo jooɗi yeesoode e daarorgal, e coccorgal, e butel lati, e mececce, e haayre fino, ina e poos makko. Kala ɗo tawɗaa mo. Nelaaɗo sallallahu taala alayhi wa sallam, mbiɗen hoore mawnde, leeɓi cukkuɗi, daa'iman jeesaaɗi, jaartaaɗi, watta karli no pamaro haaju ni. Leeɓi hoore Nelaaɗo sallallahu taala alayhi wa sallam ko leeɓi 11103. 11103, ɗum woni e hoore Nelaaɗo Allah. Ko hedde e ɓanndu ndu ko haa koyɗe, woni heen ko leeɓi 9033. E leeɓi jeegom. 9036. So o hawri leeɓi 20139. Ɗum woni e Nelaaɗo anndude nde ina harmina ɓanndu ma jeyngol, sa anndi ɗum. Ƴeewoye deftere wiyeteende Mawahibul Ladunniya. Nelaaɗo Allah sallallahu taala alayhi wa sallam, mbiɗen hoore mawnde, cukkuɗo leeɓi hoore, ɓaleejo leeɓi hoore. Colci goɗɗoyɗe e hoore, toowɗo tiinde, laaɓɗo yeeso, jalbuɗo yeeso, jaajɗo lahal yeeso. Nelaaɗo sallallahu taala alayhi wa sallam, keewɗo leeɓi ñemambo wayway ko dow. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, tekkuɗo kooɓal, jaajɗo haqqillaaji. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, jaajɗo nofru, belɗo nofru, jooɗotonooɗo e leydi, wiya asamaan otti, na haani ottude, alaa toon lelnde mesalal, so wonaa malayka na ɗoon na sujjani Allah walla na habbiri memaani leydi. Nelaaɗo sallallahu taala alayhi wa sallam, ɓutto gite, jaajɗo ndaneeri yitere, jaajɗo ɓaleeri yitere. Ɓamtiiɗo poofol hinere, ɓattondirɗo colli gite sabu toowde hinere, moƴƴude mbaadi. So hinere naatiima mbaadi, bonni gite ngoɗɗondirto. Nelaaɗo sallallahu taala alayhi wa sallam, ɓamtiiɗo hinere mbiɗen. Nelaaɗo joom toni ɓutti ni, gomsi gomoyli ɓaleeji elle tuppaaɗi. Joom ñiiƴe kerle ni, kewɗe carŋe daɓɓe daneeje elle cettaaɗe. Joom lelde dow solaani ko noon fuɗiri. Ɗakkudi cewndi ngurtindi ɓaleeri kurum elle cokaandi. Laaɓtuɗo ɗemngal ɓuurɗo henndu hunuko. Kanko gooto dañi jaajɗo hunuko. Kanko gooto dañi so moosi ñiiƴe makko 32 dowe les fof njalta. So solaani, fuɗiraani no boni, dow ko 16, les ko 16, wona 32. Kanko gooto dañi, so o moosi kanje fof ɗe njalta, goɗɗo so ina ñemtina, ŋaaɓa hunuko, so a rendaaki burdi naata heen. Nelaaɗo Allah sallallahu taala alayhi wa sallam, cukkuɗo waare, cewɗo gemineeji, pamaro mustaasi. Nelaaɗo sallallahu taala alayhi wa sallam, juutɗo leggal daande, naatuɗo hulɓuuma, keefiiɗo geenuɗo. Nelaaɗo sallallahu taala alayhi wa sallam, daande wande ɓorɗi, sabu moƴƴude mbaadi e ley lohi kaaɗi e daande. Leggal daande jontingal dow, naatuɗo hulɓuuma, keefiiɗo geenuɗo. Nelaaɗo sallallahu taala alayhi wa sallam, goɗɗondirɗo balabe, toowɗo walabo, tekkuɗo seemde, naattuɗo foloŋaaji, juutɗo korlal junngo, melkitiiɗo raɗo e ɗaɗi, hay dara heen yaltaani. Nelaaɗo sallallahu taala alayhi wa sallam, jaajɗo newre, ɗaatɗo newre, gulle peɗeeli, daa'iman ina waɗi dukkeeji leeɓi e junngo makko he. Elle hariire newre nde ko memi kala sella, cegeneeji daa'iman kooltaaɗi. Juutɗo peɗeeli, Nelaaɗo sallallahu taala alayhi wa sallam. Walabo makko to bannge nano, ina waɗi hettere teew to bannge nano caggal ɗo. Ina waɗi hettere teew ɓuttere seeɗa, wiyaama no fotee ɓoccoonde foondu, wiyaama manki ɗum seeɗa. No ɗum waɗi fof, ina waɗi mbaalu Allah, toɓɓel ɓalewel ina dow he. Leeɓi daɓɓi tekkuɗi ina puɗi, ina taari ɗi. No wayi fof, ina waɗi tampe, tampe ɗe ina winnda. Won ko winnda heen, hol ko winnda heen? Winnda heen ko ɗum. Bahin, bahin, tawajja haysu shiita innaka mansuura. Taare, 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 huccu kala ɗo mbeleɗaa, aan ka ballaaɗo. Ko njiɗɗaa fof ɗum Allah yiɗi. Ɗum woni tampe ɗe, kala jiiɗo ɓanndu mum na harma jayde. Ko Allah wi noon. Nelaaɗo Allah sallallahu taala alayhi wa sallam, jaajɗo becce, melsitiiɗo enɗi, joom sarraba, leeɓi poɗɗi no simsim ko mbarooji ina puɗe becce ɗe, haa taari wuddu ndu, ina lelti banngeeji fof. Jaajɗo becce, melsitiiɗo enɗi, moɓiiɗo wuddu, moɓiiɗo reedu, ɗaat moyiiɗo gooli, pamaro wuddu. Nelaaɗo sallallahu taala alayhi wa sallam, o wonaa ɓutto gufu gafaajo, ɗum noddi puuyndam. O wonaa cewngel karlingel, ɗum noddi joote. O wonaa boɗewel booltel, mbiyen fuuñeen. O wonaa ɓalewel kurum, wiyee dikkuru hoowoowe, la bayda. Daneejo tal, musamur julluɗo, mboɗeeri gorko, naawa gonduɗo e cellal, mo mankaaka dépasse. Nelaaɗo Allah sallallahu taala alayhi wa sallam, taƴiiɗo dadorde hakkunde, la sakakun wala didduhu. O wonaa molfo, mbiyen koyɗe dennduɗe, koppi dennduɗi. O wonaa sorlo, mbiyen koyɗe gasne, laaka sazzabin, elle hono jullaare fettaande. Omo wi loy, o wuuraaki nano, o wuuraaki ñaamo. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, o meeɗaani ñittaade, o meeɗaani haastaade, o meeɗaani fuutde, o meeɗaani ŋaablude, o meeɗaani hoyɗitaade. Mbuubu meeɗaa juuraade e ɓanndu makko, ɓonngu meeɗaa juuraade e ɓanndu makko. Ñameeje ɗiɗi meeɗaa renndude e reedu makko, o meeɗaa woytaade heege, o meeɗaa woytaade ɗonka, o meeɗaa woytaade nguleeki. Kala ñaamde nde o ñaami ma o dola nde, nde o ƴefta goɗɗum. Nelaaɗo sallallahu taala alayhi wa sallam, joom needi jantiniiɗo. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, so omo yaha o ƴuroto, so o jooɗiima o hofoto. So o tawi ko saami e leydi ko ñaametee, o fiɗɗa o waɗa e hunuko. Wonaa yiɗde ñaamde, ko needi. Nelaaɗo sallallahu taala alayhi wa sallam, ɓamtiiɗo sawtowol, laaɓtuɗo ɗemngal. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, keewɗo yurmeende, barogel ladde meeɗaani dogde mo hay laawol gootol. Kala ɗo jooɗi e ladde, omo humta haaju makko, taaroyaade walla yaltoyde, leɗɗe e huɗo ɗo fof mbaɗna mo sutura. So humti haaju o gayni, ɗe ndutto ɗo ɗe ngonno, so a ari a tawata ɗon hay dara. Ko yalti e makko fof leydi wiya yeɗaaka moɗa. Nelaaɗo sallallahu taala alayhi wa sallam, jaajɗo koyngal, toowɗo ɓernde koyngal, juutɗo peɗeeli koyɗe, toowɗo kolɓuli, pamaro keew ceppere. Ɗum woni Nelaaɗo Allah sallallahu taala alayhi wa sallam. Rasulun bil haqqi sallallahu alayhi wa sallam. Nelaaɗo woni daroowo waala duuje ina heyɗi tampata, fina dawa wolde wona koye koyɗe ina hoori yoomata. Jamma fof 2000 darnde o waɗatno. So fini o dawa wolde. Mais Aliyu wi so wolde satti, Minen jaambareeɓe ɓe fof, mone amen fof no woɗɗitoo mo 40 meetar, so wonaa ɗum doole makko yana e mum maaya. Nelaaɗo sallallahu taala alayhi wa sallam, so o memiino tawi no sukaaɓe no pija e mbedda, wiyaama ngila ko alyatiimu bammum maayi, o nodda ɗum o mema hoore. Sukaaɓe ñalla rewde heen, hoore no uura, no lati miski, junngo makko ɗo memi ɗo haa hiira. Sahaabaaɓe nattino mo laaknude, ɓe heen gooto ari tawaani mo jama, yaha tan koye mbeddaaji ina uurno, ɗo tawi lati fof rewa, uurngol ngol haa heptoyoo mo. So omo yaha koyɗe makko ɗiɗi ummottono e leydi, te kanje tellotoo e leydi, te o diwataa, o tonƴataa ko hakkille jaɓaani. Te koyɗe ɗe kolondiraani. Te kanje ummotoo e leydi tellotoo, te o diwataa, o tonƴataa ko hakkille jaɓaani. Hono woorata, woorata ko nii. Nelaaɗo so ummiima ne yaha fonda koyɗe haa fota, leydi wiya minen malaama. Taw Nelaaɗo dañi haaju, minen mi dañi no liggoranii mi ɗum. Leydi ne waɗa mo bilanka, ndi taƴa totta ndiya, ndi taƴa totta ndiya. Ɗo taaɓal makko fotno wonde, leydi ne waɗa mo bilanka, o yettoyo ɗo faano. So o yaɓɓe leydi nduufu ndu fodde ribo renda, meltito, koyngal makko yiyetaake. So o yaɓɓe haayre naalde hersa taaya, koyngal makko lofo e dow heen. Sa ari ngannda o rewi ɗo. O rasulun bilaki sallallahu taala alayhi wa sallam. O pari, o fewnitiima, o ñaantiima, o yonniima, o yeesi waare, o fewnitiima, o juuli, o waɗi darnde, o dari, Jibril nan dari, Buraaku nan dari. Nelaaɗo no woowi waɗɗaade. Ina anndi puccu no suusi puccu. 23 ndimaangu ngol fof dañde ni ñalande. O loowi koyngal e heebeere. O miijii no o waɗatnoo ñande fof, ƴaɓɓude e baylo sakke sefo mo jooɗo e maalaw. Tawi gasata. Buraaku fiɗɗi, Nelaaɗo ari ina dari. O loowi koyngal e heebeere, Buraaku fiɗɗi, Nelaaɗo ari ina dari haa timmi laabi tati. Jibril wi, "Buraaku, a neetataa. Ɓurɗo winndere na waɗɗo ma." O wi, "Jibril, fooftinam. Baaba Aadama ñande humde na e Hawwa e aljanna Firdawsi waɗɗinoo koye dow am, malaykaaji cujjan ɗum. Ibrahima ñande weddoytoo joom suudu mum Haajara e ɓiyum Ismaila waɗɗinoo koye dow am, a fooftinta kam." O wi, "Oɗo, sinno wonaano o Aadama tagetaake saka hokke debbo, so wonaano o Ibrahima tagetaake saka kam e debbo mum e ɓiyum." O woni Muhammadu Rasulullah. Buraaku wi, "Jibril, mi jaɓii neetaade, kono on ko njiɗmi, on ko njiɗɗa, on pucci fof yawmal qiyamati so ngarii, Allah wiyata kunu turaban, ngonte leydi. Wonta leydi, yahata aljanna, yahata jayngol. Min mi njiɗmi ñande no waɗɗo mo naatami aljanna, minen wasoro ɗum pucci." Nelaaɗo wi mo jaɓaniima ɗum, o wi mo holluma no mbaɗɗorten. Buraaku nayi koppi yeeso ɗi ndicci e leydi no ngelooba kono juso o watta ni, koyɗe caggal ɗe no ngari. O wi Nelaaɗo yaɓɓu, Nelaaɗo yaɓɓe heen hofu wootu. O sakki widde o weddi Nelaaɗo ari no jooɗe laawol hirka. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ɗum woni asra. Allah tabaraka wa taala o wi subhana senaaɗo woodani allazi on asra nawɗo jamma. Asra nawɗo wendoogo. Asra nawɗo tawi yimɓe ɗaaniima. Asra nawɗo tawi hay gooto tinaani. Hol nawɗo o? Allahu Allah. Hol mo nawi? Bi abdihi, jeyaaɗo makko. Allah mane nawɗa mo jamma. Allah no waawno nawde mo ñalawma no heewi liggey. En njuuli subaka, en ndawat liggoyoɗen. Ɓooyata tisubaar juule, caggal tisubaar ɓooyata takkusaan, ɓooyata futuro, ɓooyata jeyɗe liggey no heewi, haajuuji no keewi, aɗa sohli yimɓe no sohlu ma. Allah ɗacci haa jamma. Sa juuli jeeƴi haa fajiri, ɗon no weewi. Wonaa ko njiɗɗa waɗde aan e Allah, hay gooto anndaa. Allah wi laylan jamma. Allah mane nawɗa mo laylan jamma. Hoto yettuɗa mo? Minal masjidil haram. Ɗo Makka ɗo. Allah no waawno nawde mo Washington. Ina waawno nawde mo London, no waawno nawde mo Paris, ina waawno nawde mo Misira. Ɗe wonno gure mawɗe. Kono Allah jaɓaani. Allah hoto paaroɗa mo? Ilal masjidil aqsa. Holko woni masjidil aqsa? Allazi barakna hawlahu. Holko nawruɗa mo toon? Linuriyahu min ayatina. Ami holla mo huunde seeɗa e kawuɗa. Sabu alaa fof ɗo damal woni e leydi faade dow asamaan so wonaa toon. Innahu, ina waawi ruttaade Muhammad, huwa samiul basir. Omo nana kala ko Allah wi, omo yiya kala ko holli mo. Innahu, ina waawi ruttaade to Allah. Huwa samiu, kanko woni nanoowo kala ko yimɓe winndere nde maana haa jooni haali, kanko woni basir, jiyoowo kala ko winndere nde. Wujuhi tasbihi jaa fil Qur'an, no foti nayi. Yusabbihu lillahi, o ko fiilul mudari, are Qur'an, wona gootum. Sabbaha lillahi ko fiilu maadi, are Qur'an, wona gootum. Sabbihisma rabbikal a'la, fiilu amru, gootum, are Qur'an. Subhanallazi masdar, gootum. Woni laabi nayi, are Qur'an. O ko fiilu mudari, o ko fiilu maadin, o ko fiilu amri, o ko masdar. Nelaaɗo sallallahu taala alaihi wa sallam, Buraaku bittimaama mo. O wi koyɗe 16, bidde 600. Kala yitere neewi, hosere nde yaɓɓa ɗon. Holloyta mo laawol ko Jibril, ɗo miijiɗaa fof yehi arti. Ɓe mbeeri e Makkatal Mukarrama. Leydi ɓuuɓi, famarɓe haajuuji ɗaaniima, moƴƴuɓe no ndewa Allah, Nelaaɗo sallallahu taala alaihi wa sallam. La ilaha illallah, tannooɗo winndere noddi ɓurɗo winndere, tawi winndere ɗaaniima. La ilaha illallah, rasulun bil haqqi sallallahu taala alaihi wa sallam. Ɓe peewi Baytal Muqaddas, Nelaaɗo wi min njehi majaango yitere. Jibril wi mi jippo, jippiimi e mi waɗ darɗe ɗiɗi, mbaɗmi darɗe ɗiɗi e diine Annabi Ibrahima. Nelaaɗo wi mbaɗɗitiimi pucca, min njehi majaango yitere. Jibril wi mi jippo, jippiimi, mbaɗmi darɗe ɗiɗi e diine Annabi Ibrahima. Nelaaɗo wi min njawti yeeso majaango yitere. Jibril wi mi jippo, jippiimi e diine Annabi Ibrahima, mbaɗmi darɗe ɗiɗi. Woni o jippiima laabi tati, o juuli darɗe jeegom. Nelaaɗo wi nanmi noddaango. Haa caango manngo noddumi, Jibril wi mi woto nooto, wadde mi nootaaki. O wi nanmi kadi noddaango debbo leegu. Jibril wi mi woto mi nooto, wadde mi nootaaki. O wi njooɗiimi, njiimi joomum no tuggi sawru. O wi njawtumi yeeso, nanmi noddooɓe heewɓe no nodda. Jibril wi mi nooto, so ɓe calminiima salmito. O wi nde wadde nde ɓe calminnoo mi salmitiimi. O wi nanmi haa caango wonngo manngo, so mi yimɓe e jinneeji nanii ɗum, kamɓe fof maɓɓe maayi. O wi maana haa jooni njawtumi yeeso, mi njetti Baytal Muqaddas, ɗanngal lewru e balɗe 15. Min mbaɗi feccere waktu, mi jippiima laabi tati, mi juuli darɗe jeegom. Mbimi Jibril, waade men waɗde haydara, ma kollaami ko jippiimi e laawol ko ko woni. O wi ɗo jippiɗaa adan ɗo, no wayi? O wi no kuɓɓal jol. Ina waɗi ludde leɗɗe tanndarma, ina heen gese tanndarmaaji. O wi ɗo woni weendu e beeli aljannaaji wonde e aduna, ɗo woni Madinatul Munawwara. Ɗo njogorɗaa ferde ngaraa ɗo, ɗo koɗataa, ɗo maayataa, ɗo lelotoɗaa, ɗo ummitoɗaa, ɗo kawrataa e joomi. Mbimi yaa jippo mbaɗaa ɗo darɗe ɗiɗi, maana salminde nokku o hade ma arde. O wi njaaɗen seeɗa njippiɗaa, o wi on nokku tawɗaa no wayi, o wi on nokku tawmoomi, maana haa jooni omo ranwi, omo wi kala mo wayno haynande kaalis daneejo. Omo laaɓi, omo wi cer kono ko nokku ñaarbooji. O wi ko ɗo woni lamma tawajjaha tilqa Madyana. Qala asa rabbi an yahdiyani sawa'a sabil. Ɗo woni leydi Annabi Suwayb, ɗo Muusa tawnoo mo. Mbimi yaa salmin nokku o darɗe ɗiɗi. O wi ngarɗaa nokku, o wi njippiɗaa darɗe ɗiɗi. O wi on nokku ne hono wayi, o wi establi, ina wayno maana wasorde nayi. O wi aa, ɗo wiyetee Baytullah, ɗo Iisaa jibinaa. Leydi Filistin, mbimi yaa waɗ ɗo darɗe ɗiɗi, calminaa nokku o. Ɓen woni. O wi nanɗaa noddaango, mbimi wota noot. O wi noddunoo ma ko Iblis. Sa nootinooma, leñol ma fof nootoo mo caggal ma. O wi wadde mi nootaaki. O wi nanɗaa noddaango leegu. O wi wadde mi nootaaki. O wi njeeƴiimi, tawmi ko debbo nayeejo no tuggi sawru. O wi ko aduna. O wi ndeke ɗo aduna yaarata, sifo aduna. O wi sa nootinooma, leñol ma fof rutto e aduna woppa laakara. O wi njawtumi yeeso, o wi nanmi maana heewɓe noddimi. O wi mbiɗa yo mi nooto. O wi ko mawɓe annabaaɓe. Ibrahima e Muusa e Nuuhu e Iisa. Mbimi eɓe keppi ko ngarta eɓe njaɓɓo ma. Mbimi yaa salmito ɓe calmitaare. O wi nanmi haa caango manngo, so nani ɗum yimɓe e jinneeji ma maayi. O wi ɗum woni kaaƴe duñcirɗe jahannama. Heen wootere ne duñanoo duuɓi 40 hikka ko jooni nde yetti luggendi. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam jippi e damal Baytal Muqaddas. Allah wi Jibril, o wi labbayka, mi nootimaama. Allah o hottu Muhammad. Neɗɗo dañi koɗo hotta ɗum. Jibrilu balli junngo mum to aljanna. O addi 70 leñol ñaamde, konngol wi ko 100, konngol wi ko 1000 leñol ñaamde e njaram. O joƴƴini e yeeso Nelaaɗo Allah, o wi Allah wi yo mi teddinir ɗum, ummi ko aljanna. Kala ko welma heen noon ñaam, kala ko welma yarde yar. Nelaaɗo telaani ñaamde hay dara, o telaani yarde hay dara. Ko suɓi kosam, kosam ƴereɗam. O yari. Jibril wi ma yiɗa ko heddi, o fof mi yaafima. O ƴetti kosam ɗam o yari. Jibril wi ma suɓi fiɗret, ɗum woni diine l'islam. O yari haa juuti. Jibril wi mo sa yarino konjam ɗam, leñol ma fof murta yara sangara caggal ma. Sa yarino ndiyam ɗam, kamɓe fof ɓe taccita siraaɗe, ɓe njoolo, ɓe teɓɓito e jahannama. Tawda suɓi kosam, ɗum woni fiɗret diine l'islam, o suɓi diine. Yar, Nelaaɗo yari. Haa ɓooyi o wi yar, Nelaaɗo yari. Tukkiti, yar, Nelaaɗo yari haa timmi laabi tati, heddi seeɗa seeɗa e kosam. O jokkita, o wi Allah wi ñaame njare woto pantine. Wa Jibril wi mo wadde ko njarɗa ko woni ko yahata e leñol ma aljanna, toɓɓere heddinde woni ko yahata jawngol. O wi tottam hay tan façon mi jokkita, o wi jappal kala mo hankadi kuɗen mbindi ma woni heen. Hankadi kuɗon mbindi, o wi la budda o waɗa heen meeɗa. Nelaaɗo sallallahu taala alayhi wa sallam o wi Jibril noddini. Allah wurtini annabaaɓe 124000 4000, kamɓe fof ɓe nguurti. Moni fof e fittaandu mum e doole mum e darnde mum e ƴiiƴam mum e tew mum e cellal mum e comci muɗum. Ñaanti ñaantugal mo haa gasi gila baaba Adama haa Iisaa, 124000, 4000, heen 314 ko nelaaɓe, ko rusuli ɓuri foorde, heen maana haa jooni 104 ko hokkaaɓe defte, heen njoyo maana haa jooni ko ulul azmi, kanko, njoyo maana haa jooni ko ulul azmi, kanko, njoyo maana haa jooni ko ulul azmi.